Non tigi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓe yawgen mo ayaw men mo nangue TV hakade Daka TV onon kala on jettama on jarnama machallah ɗen gonde jinnaɓe meɗen ɓe ganduɗa ko tawaɓe hanki tawa hande kaw Alassane Fall kanko woni baɗɗo lone ɗe machallah e Baba Hadji Birkilane ko jinnaɓe men jeeyaɓe ɗo e leegal men Moussala non gotan kala ma wot ko namdiɗen ɗum ko fate dental ngal wawa addande bandiraɓe julɓe nen kaw Alassane to banggue sen gari e taarih seeɗa Madina Gounass jinnaɗo men ceerno mo ganduɗa ceerno Baba Galle Thiam wonno wadno e perɗo goto holno mbaddino e holko haalanno on? eyyi ceerno Amadou Samba Lo perɗo o de no ɓe mbadduno no laaɓi saabu koɗo jama mawɗo ɗo dental ngal fof ene tawa aywa o arno tan o wi on saaha noon hawri koye ceerno ene ɗanni o ari tan yimɓe jooɗi wajifa gayni tan o ɓatti ceerno Baba Galle o salmini o juuri o wi min de jinmi ko ferande Allah no mbaɗon ni no jooɗimi no mbaɗon ni mboɗo yiɗi yantude moon mboɗo yiɗi jeeyede e moɗon mboɗo yiɗi jangtade fergo ceerno Baba Galle heɓiti wi minenne de min jiiɗi jiɗɗo min min jiiɗi jantowo e amen aywa annene kadi a jarama e ceerno noon ko ɗanniɗo kono noon ɗum fof e waade noon ceerno ko ɗanniɗo kono ceerno ene ɗo ceerno sene yaaha minen heddotto ɗo ceerno sene ɗanno ko minen ɗannotto so arti min kabramo ko tawti ɗo kankone kadi o habre min ko artiri ni wuuro ngo woniri so ɗum yawti noon fergo de ene jogui sarɗiji ɗi ko nayyi kanko ceerno Baba Galle o wi sarɗi premier ɗo ko hakkude ma e jamaka ka ɗo jama dental ngal jamaka arat ɗo aɗa juula aɗa yeeyi julɓeɓe julɓe ne jiima o wi sarɗi ɗimmo ko hakkude ma e ceerno ma galle ceerno o jahat galle ceerno jotodir e ceerno woto majjodir e ceerno o wi sarɗi tataɓo o ko hakkude ma e enɗam ma kala ɗo enɗam ma woni yo yimɓe fof gandu kaari en ko enɗam ma eywa o wi sarɗi nayɓo o ko hakkude ma e meccal ngal liggotoɗa aɗa jogori galle ma ngal so ndemal so gaynaka so awo ko wawi wonde foof yo hakkude ma e ɗum on sarɗi yo ɗiggo eywa ɗum ceerno Baba Galle habruno ñande hen o jamaɗo ko heewi e dental hen tawa machallah assalamu aleykum tigi jaram no feewi kaw Alassane Fall bandiraɓe nani qisso machallah no ceerno Baba Galle Thiam wadduno e perɗo nanama famama joni garen e Baba Hadji Baba Hadji Birkilane dental ngal salminima no feewi e nder ayaw men mo nangue TV Baba Hadji to banggue sen mbi ceerno Cherif Alassane to Darou kanko holle o meeɗino addande ceerno saret holno ɗum wano? no mbiɗa ni kanko Cherif Alassane to Darou pisare ceerno arino ha Tamba o kaliɗo noon alhaali otoji ronkude yettade wonɗon dumuna noon mataw noon Cherif tin ɗum o wi holno gasirta wonde fotno ceerno ni saret mum wiye ronki arde ta enen almeɗen ɗo goni ɗum no gasa wonde gasata wonde tappi makko waɗi o pusi saret o guila Tamba ha Gouloumbou tawa gandi noon koyɗe ɓuuti hawri mawɓe wonɓe ɗo ceerno Masside en jabti saret o e jungo makko mbaɗi feere o yetti o waɗi ɗum guila Tamba ha Gouloumbou koyɗe o pesiri Tamba o saret o ha Tamba ha Gouloumbou non tigi jarama Baba Hadji ɗon labti ceerno Baba Hadji somi namdima to banggue juurorde holɓi ceerno duttinoɗo ɗon walla tañoɗo ɗon? eyyi mbiyatamo ko sokhna Zouwayratu ceerno ɓinene Mariame Seydi mataw ɓe giwno ko ayni Madi eɓe garta kamɓene ɓe gardi ceerno ene keedi caggal ɓe gari ha ɗon hankkadi taw tampere wi nokku ɓe kelli ɗo noon taw nen saf nenoɗo Souadou Diallo on bambunomo e keyti muɗum ɓe gari ha ɗon ɓe celli ɗon noon joɗi hawri ɗo taaƴi ɗon noon ceerno en tawi ɗon noon saaha ɓe ɓinni tigi noon tigui jarama Baba Hadji ɗon kadi nanama famama Baba Hadji hol gacciɗo innede e Madina Gounass? on mbiyatamo ko Aliwel Diaw ɓe mbiyamo Sakir Diaw mo yiyatno goɗɗo ɗo bitig Tidiane Mafanko en ɗo mo yiyanno ɗon Tabal won adi ɗo rutta jibinede wuuro he tigi noon tigui jarama Baba Hadji ɗon labti Baba Hadji to banggue berɗe Madina Gounass hol gacciɗo wirnede hen? eyyi wonno mbiyatamo ko sokhna Aissata ɓe mbi sokhna Aissata ɓe mbi sokhna Khadijatou ko ɓiye Ali ɓiye Abdousalam Diallo mbiyanno danejo Bama Ali Diallo en ko on jibinimo on kadi mayɗo e Souadou en jiidi yumma e Baba tigi non tigui Baba Hadji saminama ɗon kal labti kadi to banggue Baba Hadji hol woyndu adin aset ɗo e Madina Gounass? eyyi kodde no min naniri de nde wonɗo taari kam a nana ɗum tan goɗɗo nanira ni kodde minen kam min nani ko mbi adi ɗo asede caggal ɓe tawi ɗo woyndu kam ɗo galle ceerno Abdou Sikki ɗo ɗum ko boyli tan yiyatnoɓe nayyi ɗum kam waɗi ɗo ɗumande caggal ɗum noon asa ɗo woyndu mbiyete lirindu
ɗo galle Alassane Mamadou en ɗo ɓe mbiya kaƴel ɓe mbiya ɗerinde woydu kaƴel asi noon mbi noon ko ceerno mawɗo arno ha ɗon taw ko ceeɗu o tawi ɗon rañere na wilti waɗi hen sawru noon o wi ɗo asa woyndu asa no hawri ko woyndu ɗon woni galle Alassane Mamadou en ɗo hande tigi noon tigi jarama Baba Hadji a weltanama no fewi to banggue torso hol gaɗirɗo torso kuɓɓowo nder Madina Gounass fodde nannaji men ɗi mbi ko ceerno Abou Baba Lamine aɗa ɗo addude torso junggo mbiyan noon tappandara torso no ɗeppon ni kanko aɗa ɗo addude torso tigi to banggue weelo ko gaɗi adduɗo e Madina e wonno kadi min mbiyatama ko biyeteɗo Ibrahima Meta o woni ko fonno funnague jamaɗo ɗon wonno galle makko wiyeteno Ibrahima Meta mbi ko addi ɗo addude weelo e machine ñotowo tigi noon tigi jarama Baba Hadji min beltanimama en gattata Kawal Sane min certadema bandiraɓe ene namdi andude Madina hanki o Kawal Sane to banggue pijirloji tati ñimɗi ene gonnoɗe nder wuuro ngo illeni hay ceerno e horum ene tinnoɗe ene andunode hol kanji e holno ɗum wano eyi hen pijirɗo watere ko kursi weloji on saaha caggal daaka so daaka sakima hakkude ɗon e ndungu toɓata sukaɓe bo ene gadorino yaade kosoɓo gonayi wadde kursi weloji on saaha ko noon yontaji amen foof ene gandi ɗum eywa fijirde wonde nde ko sippiro pour wiyete noon nden ko burguel mi anda konngol ngol to konngol fuladu walla kono ko burguel wiyeteno yimɓe fof jahatto ene to batten iidi hande ɗo ɗon ɗum wonnanno yimɓe wuuro ngo waɗe pecce ɗiɗi ɓe mbiyata ɗum ko dowal e lessal eywa ɓe ketta to ɓe ketta ga yimɓe pijji ha jamma jangga yimɓe garta eywa fijirde wonde nde ko fugu nden kadi ene wonno eywa nden goto e waɗannoɓe fuguji ɓe wi kam hay somi haalande inde makko goto e mabɓe wonde min kaldi ko ɓooyani on saaha noon mi fugu o kam min jahatno yeeɓoyde kono mi waɗani ɗum on saaha min pamɗani ɗum taw kono noon on wi o wi ceerno meeɗi arde toon o wi ɓe coyni ceerno tan ɓe dogui ceerno wi ala darɗe ɓe daari ha ceerno yetti wiɓe mbar kam oɗon juula ɓe mbi so takkusan yoni min juula ceerno wi kadi ɓe mbi kadi ceerno wi so futuro yoni ɓattima jeehe juuloyon goppon fijirde nde won futuro taw on hen on nani ɓe mbi ceerno noon heeɓi koɓe mbaɗirta fugu ko ine tiiɗi ceerno wi mbar wona hayre woni hen ɓe mbi min ganda ni ko ɗum tan min tawi ɗon fijire ceerno wi ƴeewe tawi ko hayre woni hen itte ko hormere watte hen eyi o wi ganduɗon noon fijirde mi yiiɗa fijirde hay fijirde wotere mi yiiɗa kono sonno mboɗo yiɗanno fijirde ko fugu saabu fugu kam won nokku toɗɗeteɗo so neɗɗo yettima ɗon tan mbiya goppemo juuli eyi goppemo juuli o wi ɓaade so neɗɗo juuli tan ene woppe o wi nden fijirde kam so fijirde no waɗeteno ko nden wiyete yo waɗe eyyi kono noon goto so takkusan yoni juule so futuro woto taw on e fijirde he goppon jehon juuloyon jamma ɗumne kadi goto e sukaɓe tawatoroɓe nden min kaldi ɗum ko ɓooyani no fewi ɗo galle ceerno ɗo mi tawaka noon machallah mi tawaka jarama no fewi Kawal Sane namdotigel Baba Hadji to banggue leegal men Moussala Jamaka hitande ceerno mbaɗɗon hayre e ko nandi hen galle o koye galle ceerno Mansour he jeeya e ɗen gueɗe hol gadinoɗo julnuɗo ɗon eyyi Jamaka de dillo makko tawde duuɓi tubakoɓe ko 63 hawri nde 63 ko diida taw min kam min koɗi nden ko diida ñalawma o no ko aljuma en hirno soppede koɗo galleji dow amen ɗo galleji Abdourahmane Gaye en ha yetti galle Mamadou Dorma ko ɗon soppeteno teskino hande ɗo oɗo cuballo hoddi ɗo waɗi étage ɗo ɗon on diwan ɗon fodde hedde métre uji 3 e 4 en ko ceerno men Ceerno Tidiane oɗo soppirino jungo mede teskimo ñande kanko soppirino jungo makko mi haalni ɗum ne kay hoddiɓe caggal ɗum mbimi batte ɗo haqqille ay hande ko terrasse dari ɗon ndi noon soppa noon ha takkusan ɓe teski kam ñande hen ceerno ari naati nde ko ceerno Abdou Aziz Adama Gypsy ha ɗo galle Mamadou Damal galle Mamadou Dieng en ɗo ɓe naati ɗon noon e dundu ha ɓe goɗɗi seeɗa ɓe daari telli noon kanko ceerno noon o heeɓito wi onon kam ko dirta ko woni mo namnoɓe ko ɓuuri ɓe andude ɓe mbimo dirta ko de ko jamɓe soppoɓe ɓe gundirgu no kala nokku nandu ɗum harmi nadde mum jeygol Allahu akbar jeski Baba Hamad Campane omo darino o jaggini jambere makko o weyni o wi ceerno ceernoɗa kam hande ceerno woni e mosde Allahu akbar enen noon ceerno so sopanaga ceerno wi hande en gani julede takkusan ɗo funnage wasmen Mousfala ɗo en gani ɗon didde jama ya noon juulano takkusan diida ɗon jama gassi noon ɗo joni noon ɗon wi yo hayre addoye waɗe ɗon ceerno Ahmad ceerno Seck mo ceerno Ahmad Baro on addi hayre nde joƴƴina ɗon ceerno noon watti jama ka e leegal makko e jungo ceerno Moussa Baro wi ko galle ceerno Ahmad Baro ko jama ceerno Ahmad Baro o wi noon nde ceerno yeehi noon o wi yo yimɓe julɗon mbaɗɗon hadratul juma juula futuro juula gueƴe
on sanga so weeti ƴeewe celɗi mbaɗa caali ina inde waɗon Allah ha wadde suudu ari ɗon non julnude e yamlata ceerno Moussa Bara ko ceerno Amadou Ndiaye o julni ɗon dumunna o gantini ɗon ko jannginowo caggal ɗum ɓe ñaagi ceerno Abdourahmane De on kadi adi julni ɗon dumuna on kadi ne wondi e ngantu on kadi yaafa caggal ɗum ceerno Alpha Fall heɓiti ɗon wadde ko wurno ko gurdam makko kam ko ɗon jokkiddu kandi ha ɗo tigi non tigi noon jarama no feewi Baba Hadji jarama kadi kaw Alassane Fall ko ɗum nomin keɓno ƴettande en e chaine men YouTube mo Nangue TV en jetti bandiraɓe en jarniɓe ɓeɗo ko mawɓe dental ngal ɓe ganduɗa so kaali hunde e dental ngal an jibinade 80 fade oɗo saaha sa hettima ɗum ma wod ko pamɗa e dental ngal no fewi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe jokken yewde ayaw men mo Nangue TV kon kadi e wadde abonné e wadde j'aime Allah jarama on jarama.